بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين إمام رحمه الله بماكي باب قول الرجل نفسي لك الفداء باب دم القول الرجل ويقول غركم bima anande ne danke on wi'a o wi'ana dimmo makko ma o wi'ane tana makko nafsi mi wadi wonki ankillaka wanandema alfida'u sottari ndi wonki ankin wanani ma sottari ndi bima ana mi sottiri ma wonki anki mi sottirima wonki ankin nde neɗɗo wowlangol ɗo kongol ko hondu woni ñawore muɗum nde hiɗen geli deftere nden ko deftere fi nediji si wiyama noon nedi harayno mawɓidiri dendanagal fiya kuji neɗɗanke on nedi no wonaka haala no wonaka yaadu no wonaka golle no wonaka ndarugol no wona e ñamugol no wona e piiji ɗin ɗi foppet majji nedi hino howi dendanagal gurdan neɗɗanke on ndo an neɗɗanke julɗo himo hani andude nedi ndi julɗo hani ne orde e dendanagal cenɗe gurdam makko ɗan ko ɗum waɗi sen wattani hilla ɓawɗo en taway mawɓe aaden on foti ko mawɓe makko ka jibinal ma ko mawɓe makko ka gandal a taway hino yiila mo yilta bi ma'ana holla mo nedi e dendanagal fiyakuji ɗi ko alda e ittintingol jonnon ɗo ko nedi ka haala nde goɗɗo wiyanta goɗɗo mi sottirima hoore am mi sottirima hoore am mo kala no andi ina wonandema joni mi yeeyi hoore am sottugol ma ma mi waɗi hoore am pilasi maɗa e ko nandi hen ka haqiqa ko ɗum waɗi gol ɗo kongol ko heewi konko kongol giggol ni kongol ngol hino so'ina wona ɗo wolanede ɗum on wonde wowluɗo wonɗo wowlude gol ɗo kongol ɗon no teddinimo no yiɗimo no towni fi makko ma no aani fi makko e ko nandi hen ko ɗin si tawi ka jumla karama koɓɓen rahimahumullahu maki kongudi karama koɓɓen e feegol ɗo kongol kenen no wona no yirata e nder darso on nde neɗɗo on wiya mi sottirima hoore am no araka on tigui inna mi sottirima yumman e ɓen am fo muɗum hino ari karamo koɓɓen rahimahumullahu hiɓe ka jumla hiɓe jogui kongudi tati e fiɗeɗo toɓɓe ɗiɗi nde neɗɗo innana goɗɗo mi sottirima hoore an ma o inna mi sottirima yumma an e ben an karamo koɓɓen rahimahumullah ɓe jogui kongudi tati e fee muɗum woɓɓe wi'i wonde no selli no dagui ka goɗɗo innana goɗɗo mi sottirima hoore an no dago ka o inna mi sottirima yumma an e ɓen an ɓe makino dagui ko annon mo kala no andi wona haqiqa kalima o woni ko fanda ko ɓuuri woɗɗude e kalima on koko tindini teddugal e giggol e hittingol fi neɗɗanke o san en lala e muɗum ɗum ko kongol kongol ɗimmol ngol woɓɓe no inni ka woɓɓe no inni no selli
ka on tigi inna mi sottiri ma hore an kono sella ka on tigi inna mi sottiri ma yummange benga fi hondum fi maunugol e hittugol e teddugol yumma aden e ben makko e makko sendari ayaje qur'ana den e mako jinnalen sallallahu alaihi wasallam en tawai yumma aden e ben makko Allah no wadani be pilasi towudo sengo makko du wadi Allah takkindiri hakke mabbe on e hakke makko wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsana nde goddo arno landine laadu sallallahu alaihi wasallam ko hombo yimbe ben fo burmi hanude mojjagol de mumma wondina golde mon no mojjiri ne laado maaki yummama be wi yummama yummama laabi tati kala won na yawol be ni bemma edan yumma aden e ben makko hino e pilasi towudo maunudo hittudo e makko ko du wadi wanayo innu mi sottiri ma yumma an e ben an en fami kongol ara nongol benino dagi itlaqan anno wana hagiga kongol gol woni ko faanda ko beno inni sitay ko wiugol mi sottiri ma hore anno dagi han kono wiugol mi sottiri ma yumma an e ben an dagaki ibn al-qayyim rahimahullah be maaki be mari deftere molna de wi'atende al-fawaid be maaki e mayre sitawi woni mawɓe on tigi ɓen ko ɓe julɓe haray dagaki fi on ɗum fi haqqe yumma e ɓen e haqqe l'islam o si tawi wona ɓe julɓe aray no dagi kono ala kulli halin sa nani goɗɗo no wi'a ɗum andu la Allah no wodi kaw tippi ko waɗi noon woɓɓe no inni no dagi si goɗɗo renike e ɗum ɗon na kadi forcé on tigi wowli alhamdulillah na forcé on tigi wowli si on tigi wowli kadi tawi wona yawagol yumma makko e ben makko o faandi ella ala e muɗum inchallah naam qala rahimahullah e andi hadisaji ɗin ko dalilaji naam qala rahimahullah haddasana ali ibn ubaydillah كعب بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن ابن جدعان قال أودوي سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول كان لاتن أبو طلحة أودو صحاباجو جمار ديدو جمار يجثو همجيتشاد بين يدي رسول الله يسون لاد الله صلى الله عليه وسلم mana himo heedi ne laado himo ɓisi hakkunde ne laado e ayɓe ɓe ko ayɓe ɓen hikkori toon ne laado no ɓaawo himo hakkunde ne laado sallallahu alayhi wa sallam e ko ayɓe ɓen hikkori toon ko tawata ayɓe ɓen no fampaade ɓe dagaaje o woni kanko sahabajo radiallahu anhu ɗum ɗo ko hollugol mawnugol yiɗugol maɓɓe e teddingol maɓɓe ne laado sallallahu alayhi wa sallam naam kamɓe sikke ala ɓe sottirne laaɗo wonkiiji maɓɓe ɗin e kala ko ɓe jogii ko ɗo ko ɗum waɗi ɓe ɗum ɗo fof noon amma wiigol ne laaɗo mi sottiriima hoore amma mi sottiriima yummaange ɓen an ɗum ɗo yeddondiraaka no tagi ko fii yimɓe hedditiɓɓe wonaa wooleede ɗo oɗo waɗi abou talha o jicci yeeso ne laaɗo sallah sallam wa yanthuru kinanatahu wa yansuru tayne laaɗo no sakitande mo bimana no jonnude mo kinanatahu kinana ko sakuhum guri kandagaje waɗete ɗo ko fewdo ɓe gollitirayno ɗum tayne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam no sakitande mu ɗum no jonnude mo abou talha ko wawnoɗo fampade ko molana on saayi wa yaqulu abu talha tayno wi'ude wajihi li wajhika alwiqa wa nafsi li nafsika alfida abu talha radiyallahu anhu no wi'ande ɗum ne laaɗo sallallahu sallam o wiya wajihi yeeso angol li wajhika wonande yeeso magon alwiqa ko heedode mana yeeso angon
no woni heedode e yeso ma ngon fi kala ko hokki tan yeso ma ngo yo taw ka ka yeso an hattata dimorde boni wa nafsi wonki ankin di nafsi ka wonande wonki makin alfida ko sottani di bimaana sitai woni ko ko halkata ko ko warata hammani wonki makin haray hino do wonki anki wonki anki wonay lonto wonki makin dum don don lural ala e mudum sikki ala e mudum al haliji din fono tindini wonde sahaba ben laado ben sallallahu alaihi wasallam be sottir ne laado sallallahu alaihi wasallam embere wo ko woni e jungo mabbe embere wo ko be waawi ko dum wadi sitay be hebi immorde ka Allahu radiyallahu anhum waradu an naam dum wadi tawa e maande halakuye tawa e maande perdi e maande majjere e maande njofoyagal de goddo tawa kanko ko beedo o mari ko o fewtina kure makko e mudum o mari ko fewtina hunduko makko bonko e mudum sifano rafida andira yennugo sahabaabe ne laado ben sallallahu alaihi wasallam aybingo sahabaabe ne laado ben sallallahu alaihi wa alihi wasallam tawbe ben ko ni wondirno en laado sallallahu alaihi wasallam ka buri wulde ton e ka buri sattude ton ko don be wonayno heedode hakkunde ne laado sallallahu alaihi wasallam e kala bone e kala ko hedditi e lorraaji e dan dun do no tindini dagagol modum haldo sahido nga kawni don wajhi li wajhi kal wiqa wa nafsi li nafsi kal fida ay ubdika nafsi ni do sotir dama wonki yankin ndo ko abu talha radiyallahu anhu dun do ko kahare badiri woni ko waduno la alla qala rahimahullah hadathana muaz ibn fadala an hisam an hammad an zaid ibn wahab عن أبي ذر رضي الله عنه قال فانطلق يهن نندغو النبي النبي صلى الله عليه وسلم النبي يهن نندغو بفكتنا يهن نندغو نحو البقي تلندي دو نكور بقي كو نكور سر مسجد النبوي كو نمبر دي مدينة دي هوني بقي Nalaadu sallallahu alayhi wa sallam fokkitiri gondon sengo Abu Dharr wi wantalaqtu min kadi sodditi mi du woni yahumi atluhu mi do jokkude nalaadu sallallahu alayhi wa sallam ko heewi kom be accataano nalaadu weddo kambe tun ko heewi kom be accataano nalaadu weddo kulol wata goddum hebube ma wata goddo weebitano be weebitana be bone bay woni dum wadi falta fatanela do yejjiti faraani be yimmi be yejjiti be yimmi faqala nela do maki ya abazar ya abazar abazar hi dengandi ko kunya ko jammore ndo no tawa e ko tindini wonde no sella ka teddudo noddira wondi do mudu jammore mudu allahala e mudu madama jammorde ona jammore harmude abu fulan ummu fulan e ko nandi hen illa la imudu naam abu dharr wi fa qultu labbayka ya rasul allah wa sa'adayk labbayka note gol wonani ma bimaana minuti ke manota gol bawo nota gol wa sa'adayka malangal kadi wonani ma annalahu sallallahu alayhi wa sallam abu dharr wi wa ana fi da'uka do ko mahallu shahid daga gol mudu wa ana fi da'uka min ko mi sottari maada min ko mi sottari maada ana mi do sottire hore an fa qala nalaadu sallallahu alaihi wasallam maaki maaku je mawnudi do be maaki innal muktsirina tabiti duddi norbe jawdi ben ka aduna do humul muqilluna ko be woni fandiraabe baraji ben nyande yawmal qiyamah duddinorbe jawdi ben ka aduna do ko be woni fandiraabe baraji nyande yawmal qiyamah kono kadi yawmal qiyamati nyande darangal kono kadi wana hunde wellitaande mana holla wonde kala hebudo jawdi ka aduna do du jawdi dudu ni ka aduna do haray o mara baraji si wana fandudi nyande yawmal qiyamah la ko jali kon non ko non woni
ko buri jaalade kon ko non woniri ko wannon si jawdi duudi ndi soholina e jommayri gaani golle moƴƴe ndi soholina e jommayri gaani kippugol e hittingol e daranagol ko o tigi tagira kon fi muɗum a tawa e dewe ɗen si o hittini haa ko ɓuri heewde kon si o hittini haa ko faridaji ɗin o heɓata ko ɓuri jaalade kon yo taw on tigi no toppiti faridaji ɗin no ɓeydutude ɗon naafiluuji no woɗɗiti kabairuji ɗin hein mana bakkatuji jani ɗin no woɗɗitiɗi no woɗɗiti añaaɗi ɗi ala jottade e añaaɗi ɗi ɗum welaafi soholinayi on tigi naam no allahu tabaraka wa taala wiiri en ka qur'an kono noon jawdi kadi si tawi neɗɗo heeɓi jawdi tawi ko neɗɗo anduɗo diina aray kadi ko dame moƴƴere allahu udditanimo ko dame moƴƴere allahu udditanimo kono fanɗi naatayɗo ɗen dame e ɗuuɗiraaɓe jawle ɓe nelaaɗo maaki seede no woodi ittintinaaɓe ɓe maaki illa istisna illa si wonaa man qaala on wi'uɗo o wi'iri jawdi makko ndin haakada wa haakada fi haqqin illa man qaala si wonaa on wi'uɗo wi'ugol ngol ɗo ko noni ko faanda ko wi'irgol golle ɗe mi mana si wona on waɗuɗo on dépensuɗo illa man qaala si wona on wi'irɗo jawdi mum ndin ɗum woni si wona on dépensuɗo jawdi makko ndin o dépensidiri ha o dépensidi haakada wa haakada haakada wanuni wa haakada e wanuni imamu lbouhari no addi ka sahihu maɓɓe ɓe gandi ndeɗo na sahihu lbouhari ni ko deftere bouhari ni kono na sahihu on ni holla ko woni ga kon fof sella la ko ɓuri jaalade ko woni ga kon no selli kono andirande nden sahihu lbouhari na kayri ni hino ari ka sahihu lbouhari kanelaɗo sallah sallam maki si wona on wiruɗo haakada wa haakada mana telen an yaminihi wa an simalihi an halfihi wa amamihi bimana si wona ɗuɗɗinɗo cenɗe dépensugol jawti o dépensiri ka ñaamo o dépensiri ka nano o dépensiri yeeso o dépensiri ɓaawo bimana si wona on ɗuɗɗinɗo dépensugol jawdi mum ndin tawa kadi wona e sengo woto dépensiri kala mo koɓe wi rahimahumullah ɗum ɗo no tindini rerɗinegol ko wiyete kon tanwiul masari ɗuɗɗingol ko wiyete kon masari ɗo andi masari il khayr laawi moƴƴereji ɗi enen fayda enen gama al asaf ɗum no mutiri jama o ɗum no majjiri jama o salan sa yehi e leydi arabu ɓen a taway projetji tawa ko fi sabilillah awqaf yiya cuuɗi état siji no darna ɓe yeetoma ɗum ɗo ko waqf anda si ɗon sa wattani hilla wono makka état siji ɓurɗi towude ɗin ka wiyata montoro no joƴƴina ɗon état siji ɓurɗi towude ɗin sera haram on ko ɗi waqf ɗin ko awgaf ko sadakaji non naam goɗɗo no e nder saudi karamo kojo patron jo kadi no inne rajihi gese tamaru ɓurɗe mawnude ɗen imo mari gesa tamaro goɗɗo anda ittiri mabba mbankoma waɗuf masala wano masjidil harami e masjidil nabawi ɗe golle ko wonɗo yiwde no golle e majje ko ɓuri jaalade kon ɗen no mari awga no woodi patron ɓe ko ɓuri hewde kon ko ɓuri jaalade kon ko yimɓe laamu ngun annon yimɓe laamu ngun ko yimɓe diiɗa allah tabaraka wa taala waɗi famille maɓɓe on hiɓe waɗi ko wiyete kon awgafu ɗimara keero ko dankore masjidil haram e masjidil nabawi kala ko wonde yiwde no dépensé de goɗɗum sa hewti ɗon goɗɗo wata ko sifade ko on ɗon ko ɗum ɗon fof ko kowona dépensé de duuɗe hunjagol qour'an lekkolji
mondari tun ko jami'a islamiyya woni jettude hitaande be be woni jettude der hita o fatra dimmo do ko be yaltini kon liste mo be yaltini on hara wana fatra arano fatra dimmo on ko temedde woni ko be jetti arna be do fo tawa ko honneteebe ko nyammintebe ko nyawndetebe ko jannetebe na tawa lewru be kadi mo kala e mabbe no wadanede seeda ko watta ka jifa mudum dun do fo ko hondum ko wago do fo ko sadaka fi sabilillah balla yeey wobbe goton tawa dendanangal jangana ko be yaa patron jogoto no inni ko on dado jonnede kon fi dépenses ko nyaamon yer ko na don jogede kon wade ka jifa mo o ara o inna mi jetti sar se dépenses mon on wobbe ron ka wadde daati tawa restaurant ka be nyaamata don no yoba fi mu ko wodani on tigi sayo wela o ko argonata nyaam yalta do fo no yoba fi mu enen misal modum bande julide de wonde do misal modum ko wagu ko wobbe darni dum julide buyde wonde natude julen ko wobbe darni ta ko amma kuwaitiyen be ma saudiyen be ma ko nandi koko o do dépenses hakaza wa hakaza karamo ko be wi dum don no tindini si Allah hokki adam moyen yo duddin ko wiyete ko none masari o na yo wadi sengoto tawa kanko ko julirde tu koko moji ko woni wadde kono kenen ka julirde kenen lekkolji kenen aliyatimabe kenen miskimbe kenen mawbe nayebe kenen rewbe be modi mum mayi naam kenen seku gollawi kenen konandi tata se fadim peji wono Allah yanyirani mo e zan se tay Allah yanyani ade mo duddinani mo jawdi o eltani mo kadi depansu gondi no nerado ma kirini hakata wa hakata haray on don o wonata fandirado baraji nyande yomal qiyam ko wadi non masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sabu asanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba non ko heboto ko der hondum ko e depansi kono ko jogi be jawle ben tenti enen ga meden ga ko buri jalaade ko no tefi fi dum do tefa fi mudum ko duwan nelaade sallallahu alaihi wasallam maaki o maako rona onde ko yawa gol goddo maako anyangol momo yere la bal ko la bar reduni ko tindingol mo hebi ko onno haani geldude si wona dum ko kara han o ronkata woni rede fandira do baraji nyande yowal qiyam si tay woni tenti si tay dum do ko si tay laawi wona di dabbirede din no laabi hay si di laabi si duudi jawndi sokolinay kaadi sokolinta di sokolinay yonte gi yahu darsu o yaha muhadara o toppito wagutuji din jowi ka juulirde o wada korkaaji naafilo korkaaji jantore korkaaji julde ko nandi hen ayeto tama buya ta jangugol e jogibe may be yeto ma tangala tan no wodir ko dabbino dabbira aduna tan ala no dabbira akhira dum wana faljereji ni molanaadi dum ko faljereji molanaadi ni musibe julbe teddube almuhim ndo no tawa e rentingol mana rentingol ne danke fi wadugol himme mum e mafa mum fi aduna tun innal muksirin ay fil amwal humul muqillun ay fil ujur yawmal qiyamah illa man qala hakaza wa hakaza tawa kadi on hakaza wa hakaza fi haqqin yotaw sarti on depansugol hakaza wa hakaza an yamini an shimali amamihi waraihi yotaw fi haqqin yotaw ko e gonga ko e kaselli kadin a depansugol e shirku depansugol e bidi a depansugol e maasi depansugol e geddi e shirku e bidi ayna no depansude la yo taw depansi on fi haqqin ko e gonga dun no wawi wonde o tippude e ganda ma tawa Allah tabaaraku wa ta'ala o arsika neddanke on sitay kanko anda o lando fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun do faala mi jogi moy mi do faala mi do jogi do $10,000 mi do faala wadde di sadaka ko honno warrete
ko laawol holngol ɗum wallinte, ko honno gerdete, ko honɓe jonnete, hein, ko honto ɗi waɗete tawa diina kan nafitoray, taw julɓe ɓen nafitoray. On tigi lando laaɓa reeduɓe ɓen, o lando anduɓe ɓen, hein, tawɓe ɓe wona wiyeɓe tindinayɓe mo yo waɗoyɗe e sirku, wona tindinayɓe mo tindinayɓe mo yo waɗoyɗe e bidia, waɗuɗe e mawludu, waɗuɗe e miiraji, waɗuɗe e ziyarat e ko nandi hen, taw wona tindinayɓe mo waɗugol mbuuɗi ɗin e ɗin ɗon laawi, bal ko tindinayɓe mo laawi goongaji ka tawata l'islamu no rerɗini dépensugol. Qultu, Abu Zarri wi umi Allahu wa rasuluhu alam, Allahu wa rasuluhu alam, ɗum ɗo ko needi ndi sahabaɓe ne laaɗo ɓen sallah sallam andira. Annon ne laaɗo humpiti fi hunde wirniide, fi hunde wirniide, kanko Abu Zarri o andanden ko ne laaɗo sallah sallam Allah no jellintini ne laaɗo e mayre. Eɗan fa qala ne laaɗo maake hakada salasan, ɓe filliti ɗum laabi tati, hakada wa hakada, ɓe fillitori ɗum ɗon, ɓe yewti ɗum ɗo hakkude maɓɓe Abu Zaydi laabi tati. Summa arada lana, Abu Zaydi wi'i refti weɓitani men uhudun, goofello ɗo, ɓe mana e nder ko min woni yahude kon min fewndi fewdo fello uhudi ngo. Fa qala ne laaɗo maaki ya Aba Zar, fa qultu labbayka labbayka rasulallahi wa sa'adayk wa ana fida'uk, ɗo woni mahallu sahid athani, wa ana fida'uk. Qal ne laaɗo maaki ma yasurruni, weltintalan anna uhudan wonde ngoɗo fello li ali muhammadin, ngo wonani ɓeygure annabijo muhammadu zahaban, hara ko kange fello uhudi ngon, ma wano fello uhudi ngon kange, tawa ɓeygure ne laaɗo nden heɓayno yeru fello uhudi ngon kange. Yahuɓe madina ɓen no andi fello uhudi ngon, ala fello janɗingo e pelle pelle madina ɗe wano makko, hein, naam, ko fello aali, fello aaligo, awonande makko nokkungo tuntungo dadi, ko fello molanago. Ne laaɗo inni noon mi yiɗa tawata ɓeygure muhammadu nden no mari wano ko fotata e fel ngo ɗo fello uhudi kange. Fa yumsi hira indahum ka maɓɓe dinaru dinaru rewotere, hein, ɓe heɓa ngo bimbi kikiɗe tawa embere dinaru goto ɓet no heddi aw male hara. Qala kone laaɗo wino mithqalu, mithqalu dinar, a joni ko embere dinar, hein, siwona honɗum, siwona ɓe dépensé ɗum ɗon fo fi sabilillah, ndo ko hollugol beɗɗugol maɓɓe e reɗɗugol maɓɓe e moƴƴere e reɗɗingol maɓɓe e sakkagol fi sabilillah, hein, kaɓe inni ɗon ɗuuɗiraɓe ɓen ka anna ko ɓen fandiroyde ñande yowmal qiyam, ɗum ɗo ko hollugol ruuɗagol, ruuɗingol maɓɓe gani aduna. Kaɓe wiɗon ɓe yelaki ɓe yiɗayo ɓe ɓeygure maɓɓe nde yo kamɓe ɓe heeɓu wano fello uhudi kange bimbi kikiɗe tawda ɓe e dinar goto, siwona ɓe sakki ke fo fi sabilillah. Riwayaji go ari siwona ko ɓe marani fi ñamande ma fi haaju la budda, hein, nde wonno ñamande ko hunde hulɓiniide. Naam, qal thumma arada lana, refti weɓitani men waadin aynde, mana e nder ko min woni yahude kon min fewditi e aynde, ɗe andi ko wiyete aynde, fastantala, nelaɗo hikki yeeso ɓe hawji, nelaɗo hikki yeeso ɓe hawji, no wawi wasa tawi ɗumɗa fo no wawi wasa tawi ɓe woɗɗodirama heɓe fewnodiri, kono ɓay ɓe fewnodiri ke e aynde nden nelaɗo hikki yeeso ɓe hawji. Abu Zarri fazanantu sikkumi anna wonde tabiti lahu no wodani nelaɗo haajatan haaju, tanƴinimi ko huntugol haaju, haaju tosoko ma haaju njano woni ko heeɓi ɓe, tanƴinimi ɗum. Fa jalastu, jooɗimi ala safirin e fongo, jooɗimi e fongo, ɗum ɗo ko needi ko neɗɗanke faamuɗo no neora no ardodiri e makko ba, yii makko ba on hawji hikki ke yeeso, tanƴino to wonde ko haaju woni ko ŋatimo, hein, takkitagol haaju njanoma haaju to sogo, ka needi on tigi no haani wirnitade ma o selidade ma o jooɗo kanko fay kanko fayko ɗo woni needi.
ay go na kaw yari wo jokkam hay siko huntu gol haaji woni yawde jokkam la hein wa abta'a nelaado netti alayya e an bimaana be boyi ton se be boyi ton be araade hala abu dharr wi fa khashitu hulmi alayhi mabbe wota taw goddum hebi be ton ndi go fi dum jokkiri be jangugol e hiwgol be jangugol e hiwgol be on non kala ko joni wana ndudo yaadu gandal ko ne abu dharr wi en e hebi kon ko yer ko setude mabbe do kon ko ko rabbi do na ngal gandal woni jonnude do e dan denda nangal ngurdam mabbe dan ko haj ko gandal hein na ko hebugol gandal e kurkanagol be karamo ko be ko dum be wondirte naam thumma sami'tuhu rafti nanu min alado ka annahu yunaji rajulan asikka hibe gundudude e gorko mana asikka hibe yewtudude e gorko gundo thumma kharaja rafti be yaltiti ila yan wahdahu kambitu hein da sewten den no fama be yaltiti yan kambitu sai woni anani goddo e goddo no wayo sai anani goddo e goddo no gundo baa do atanji no to wonnu ko be dido arda tata kono jono sitay goto ali naam faqultu ya rasulullah manir rajulu ko homboni o gorko alladhi on kunta malatinu do atunaji hida gundo dirde kodon faqala nila do maki aw sami'tahu anani mo bimana anani gundo on hakunde amen abu dharr wi qultu na'am wimi na'am minani qala nila do maki fa innahu jibril fa innahu jibril fa innahu tabiti han momi wonno gundo dirde on jibril ko jibril atani jibrilu arilan jibrilu arika an o arilan o tawilan fa basharani o weltinimmi annahu wondema man wondo wo wondo mata maydo min ummati immorde mofte anden tay fewndo ka o mayido la yusriku billahi o ala dimmitirde allah shay'an hay hunde dakhala al jannata wa nata al janna hein emboyi odo kalima la yusriku billahi shay'an firo makko onde la yusriku billahi ha taw usyrika na li allah ha wala yusriku tawa fewndo ka o mayi don o ala shirkande Allah tawa fewndo ka o mayi don eh o ala shirkande Allah no wawa tawa o wadi no shirku kono o tuubi e shirku eh at-taibu min adh-dhanbi kama la dhanbala amma inni do la yushriku billahi o shirkana li Allah hay hunde hara yo yaltinay to yimbe dudu ko wannon o sirkana li Allah hay hunde no wawa wona faandare den ko iwde o taga iwde o heddi fa o sirkana li Allah dun non no fandi ka idan la yushrik bi tay o alalan sirkande fewno ka o mayidon sayan hay fus mana ko e tawhidi o may hay si tawi hari o sirkino hay si tawi hari o rewino sanam sahabaabe buyi ina to rewno taw hein kono ben wi'ete madama alhamdulillah ko e tawhidi be may be fow ko hon dum ko tanji nanabe aljam o be mabbe ko feldi tanabe bal be fow mabbe ko feldi tanji nanabe hein na wawe de be feldi tan na tawa fewno ka o mayido la yusriku bi shay'an dakhala al jannata wa nata al jannah jibril ari weltinidi mi dum do abu dharr fa qultu mi wa in zana wa in saraga wa in zana haysi o wadi jina wa in saraga haysi o wujji mana haysi o wadi dum do ma yemu mo tubali gan non si o tubi halalain قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله
yaghfiru dhunuba jami'an innahu al-ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum eh no anda mutubi la ini hala hala fi konko bondi do walik ka jonno wa insana wa insara haisi jini o wujji onata yal janna hala nelado makina amhi idan odo hadise mo mari faidaaji heewudi faida sakitoro mbawe njanti ke arani din kombo anditanta en faida yo ndido do ya gida ahlus sunnati wal jamaa endero odo hadis na wonde ahlus sunna wal jamaa be heferininta neddo faggitido bakkatu jana wonde confirmo go lonata yite so ma yo tubani han wonde ahlus sunna wal jamaa hefendinta on bakkontindo bakkatu jano o tawata rewtina on tigi sil wona foggita gol kabaaru ismi wona yarugol bere ma wadugo jina na na sahi dun do no tindini du wadi ahlus sunnati wal jamaa be hefor dinta goddo fi faggita gol bakkatu jano fi goddo yari bere wal iyadu billah o wadi jina o nyami riba o wadi wonki o daginali wargolki e ko nandi hen be nyawirta e makko keferanka ko fi dum eh be nyawirta kadi e makko luttugol e yite fi dum riwa non o lafi on digi maye tawhid a onata yite simo faggiti bakkatuji wonaydi sabu onata yite tay Allahu ya fanaki modi kono wonde uluttay e maggela wonde uluttay e maggela dun do fo ko tawa dun e dalilaji ahlus sunnati wal jamaa tawde be hefordinta juldo sabu faggita gol makko bakkat be felli tanta monatu gol yite fihi mo faggiti bakkat hebe holi si ar arde onati e magge uluttata e magge na'am قال رحمه الله باب قول الرجل فداك ابي وامي ويوتو دناني تنجناك بويندو دي اونتي وي اندي ارانونغا كو ويغول قول الرجل نفسي لك الفداء اي افتيك بنفسي ديموندون فداك ابي وامي اي افتيك بابي وامي قال رحمه الله حدثنا قبيس قال حدثنا سفيان عن سعد بن ابراهيم قال حدثني عبد الله بن صداد قال أودوي سمعت منني عليا رضي الله عنه يقول أودو نوي ود ما رأيت سيدنا علي ماكي ما رأيت النبي مي آل النبي صلى الله عليه وسلم يفديه مسطر رجلا غوركو بعد سعد باو سعد مي آل نلادو نسطر غوركو باو سعد سمعته منني نلادو يقول بماكا irmi werlo ko ayyo sa'ad fidaka abi wa ummi fidaka abi wa ummi mi sottiri ma yumma an e ben an eh faidaaji didi hino der do ma buri dum hino tawa e majji didi aranun dum ali radiyallahu anhu ka inni dum mi yiali nelado no sottira gorko bawo sa'ad minani nelado no maka werndo dum ko nyande uhud saadu ko waawno do fampade laadu sallallahu alaihi wasallam karir dingolmo be maaki werlo bi maana fampa ko ayu saad mi sottiri ma yumma nge benga mi sottiri ma yumma e benga e dan tindini do karamo ko be goyaari wonde no sendiga goddo wola dum nde wonno no anda wona haqiqa kongongol woni haqiqa maana kongongol woni ko faani eh naam demmon dum ka ali maaki dum mi yaali do no tindini neeti e ko neddo juldo tenti dabbo wo gandal haani siforde ko no ngori wi do kanko ali eh na wad gongol o riwi ko honnum
ko yi'ugol makko ngol wori yiwi. O inni ko mara ayto o innaali waɗaali ko wi ko yiyaade riwugol yi'ugol makko ngol riwa waɗugol. Nde wonno no selli ken no gasara janngi ɗum ɗon nelaaɗo sottiri Zubayr radiallahu anhu yumma maɓɓe e ɓen maɓɓe isan waɗi hinande wotere tun kadi waɗi kono Ali ko riwi ko yi'ugol makko ngol. Ɗum ɗo ko tindin ɗum needi nde ɗa yewta fi masala wi'a mi anda si wona hunde kaari naya en no waɗa ala si wona hunde kaari hadise go ala sina hadise kaarijo wi ko hadise kaarijo mi andi fimo ko hunde kaari mi faami fimo gandal ngal no wona ka faamu ma on hattiɗo ngal hatti hadisaji ɗi wona embere ɗi andumi ɗin wuuti tan ɗum ɗo ko needi neɗɗo ɗaɓɓowo gandal ko yo ne'or ɗi ɗo neediji ɗi sahabaɓe nelaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam ne orno. Qala rahimahullah haddasana Ali ibn al-Hasan qala akhbarana al-Husayn qala haddasana Abdullah ibn Burayda an abihi kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam an abi radiyallahu anhu qala kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ila al-masjid wa abu Musa tay abu Musa ya abu Musa al-Ash'ari yaqra'u no jangude Qur'an fa qala nelaɗo maki man hadha komboni oɗo fa qultu wimi ana Burayda ju'iltu fidaka ɗo ko mahallu shahid nde goɗɗo sottira hoore mum goɗɗo qala nelaɗo maki kad utiya okkama hadha oɗo ɗum woni o wonɗo jangude ɗo Abu Musa o okkama mismaran hito labango min masamir Ali Dawud immorde e hito labango ko annabi Dawuda okkano mismaru on ɗo ko hito labango woni ko fanda Ali Dawud ko annabi Dawuda kanko tigi woni ko fanda na ɓeyga makko ne woni ko fanda ko kanko tigi no inne Al Fulanta ko kanko fanda tawna ɓeygure makko ne fanda ko kanko neɗɗo woni ko fanda. Naam qala rahimahullah babu qawli rajul ya bunayya nde goɗɗo innata ya bunayya ko an yo ɓiɗɗo an ko an yo ɓinguel an liman wonande on neɗɗo tawɗo abuhu ɓen muɗum lam yudrikil islam hewtitaki islam mana iya ɗo ɓaykum natukul islam mo ɓen mum kañum silmali wiyanamo ko ayo ɓiɗɗo an tawna hay on leñol goto hina hay on gorol goto wiyanamo ya bunayyi ko an yo ɓiɗɗo an bal hay si tawi woni ko neɗɗo mo mawɓe mum woni julɓe tawi ko paykum wiyanamo yaabu nayyi ko an yoɓiɗɗo am ella ala e muɗum ngol ɗo konngol kadi no secci pecce ɗiɗi si tawi ko ɓiɗɗo on tigi o noddiri yaabu nayyi ɗon ko hunde haqiqi ko ɓiɗɗo makko o wi yaabu nayyi si tawi wona ɓiɗɗo makko haray ko konngol newnagol wowlegol tenti si tawi woni mo wonɗa wolande ɗum on masalan ko alyatimajo ma ko mo mawɓe muɗum silmali tawi ko o paykum e ko nandi hen tenti si tawi ko ɗum ngol ɗo konngol ko konngol yurmede konngol newende konngol addaygol wowtodiral hakkunde paykoye koyi e moko baɓɓe addaygol suusidirgol hakkunde paykoye koyi e moko baɓɓe ko konngol dagingol ka wowle konngol sellugol ka wowle. Naam l'islamu no rerɗini konko hino adda wowodiral hakkunde julɓe ɓe bal hay hakkunde ma am moko bawon e paykun kun num hande no sunini ha fewndo hande ayiyay julɓe buyi hande bal ayiyay yimɓe sunna buyi hande kayiɗaɓe o ɓe ñirɓini hiɓe haɓɓi yesso maɓɓe hiɓe ɓawlini yesso maɓɓe hay yesso ɗimmojo maɓɓe bal hay yesso mawɗo maɓɓe hay yesso moɓe woni golludude diina ta kayiɗa ɗum wono ñirɓini yesso no ɓawlini yesso ɗum ɗo ko sunare molanade
nilaado tayno maka ni en tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa musugol maada e yeso siddo ma ko sadaqa yeto lan si afotti e goddo bawlin do yeso mum hay si da mari haaju ko hollaama asusa yoldugol mo haaju ma on asusa yewtugol mo wobbe go on fotta tayda huli hay hiwra golbe hay yugol assalamu alaykum tayda huli non ko sunare molana de non ko juldo hana sifarde julbe ben no hani ferto dirande welto dirana hein bal neddo no hani wonde ferdido yeso hata wa pay koy koy susaymo o yewtana pay koy koy yewtireji wo addaydi wowtondiral hakkone makko e mabbe ko dum addi odo kalima ya bunay tenti neddo mo mara aliyatimajo e ko nandi hen hein wobbe go tawbe ben Allah tabaaraku ta'ala arsikali be yube yiw yitere baba be mana wobbe jibine gol modum tabbe mo fejjini no e ko nandi hen tawa ben ala ko be yeli hewti nanugol goddo no innabe yabunay hein ala ko be yeli hewti dum don ko be nana taw yimbe ben no innana bibbe modum yabunay kambe be marawi ko yana be yabunay ta dum no sunnde be ka berde mabbe ko dum wadi sitayno newna awdo kalima ko kalima giggol ni e kalima newende e kalima addai do wotondiral ko dum woni قول الرجل يا بني لمن أبوه لم يدرك الإسلام قال رحمه الله حدثنا بشر بن الحكم قال حدثنا محبوب بن مهرز الكوفي قال حدثنا الصعب بن حكيم عن أبيه عن جده رضي الله عن جده قال أتيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه فجعل عمر ونت يقول هم ويعد يا بن أخي كأي بيت سيدوان summa sa'alani lefti o landilan fanta sabtu summa sa'alani o landilan dambi ande bi mana homboni mawbe ambe fanta sabtu lahu dambi jantani momi dambi ande dambi timi wonandemo onone dambi tagol hein e o ma anado ko sifagol dambi munde ko mi bi kari e gorol kari wol e lenyol kari wol ko do ete dambi tagol mana jantagol jantanagol goddo dambi mun de hein e o maana do ko doni ko faanda naam fa arafa o andi anna abi wonde baba en allam yudrikil islam hewtitaaki islam fa ja'ala o wonti kanko umar yaqulu mawida ya bunayya hein no andale umar bin khattab ko neddo andirano do honnu andirano do nyaande hein kono nyaande den on tiga kande ka pilasi mayre wallinta de ko nyaadi wono ko nyaadi ɗum ɗo fertanagol yimɓe ɓen wowtinagol le pay koy koy hollaɗo ere no wona neɗɗo ɓurɗo jogade doole ɓurɗo ñaaɗude ɓurɗo tiiɗude on ko kanko ɓuri newade hein ko ɓuri hewde kongo yimɓe tawɓe ɓen no tiiɗi tiiɗande molanade ɓe hewa wongol yimɓe tikkoɓe yimɓe ñirbiniɓe kayiyawo fayda no wawa wonɗo fifade yiite la ko ɓuri hewde kon atay newiɗo ko haa e maɓɓe edan neware e jaasere ko piiji sertuɗi hein naam fabima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghaliza alqalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wasfah ɗoni jikkuji men ɗi naam Umar wanti yaqulu hima inna ya bunayya mana o filli no ya bunayya dum ni mahallu sahib qala hadathana muhammad qala hadathana abdullah qala akhbarana jarir bun hazim an salm al alawi qala sami'tu anasan minani anasi yaqul kuntu milatin khadiman lin nabiy sallallahu alaihi wasallam qala o wi kan ko anas fa kuntu latimi adkhulu mi do natude kanelado be ghayri istizanin ko arda e dunginagol dun do ko atto jippagol ayeje yamirde den dunginagol la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tas'anisu wa tusallimu ala ahliha ayeje de anduda de fa jiitu armi yawman yandego andi ko kurkar ko gollo mo woy natude yalta raw dunginaki ko paykum armi yandego bawo jippagol den don ayeje fa qala nelado maki
kama anta ya bunay, kama anta bimana habbo habbo andi mo woy arde tumonata o ari nden nyande hewtugol makko ne laado andi o batti ken laado maaki kama anta bimana habbo taw kama anta habbo taw ma wonuka wonda ya bunay mahallu shahido ne laado maaka ni mo eh ya bunay naam fa innahu tabiti qad hadasa fuddi ba'da kabawama amrun fiyaki fuddi ba'ama fiyaki bimana nyaawore go ari eh la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasanisu wa tusallimu ala ahliha zan on ayata jippike bawama ko kanko anas hondu woni dum la tadkhulanna nelaado ma kani mo la tadkhulanna wa tanatutu dey hande kadi illa bi iznin si wana yidu ngaye anango dum do sari ko non sari on hande kadi eh zan hunde nyaawore de andaane de andaano de iwde ka andudaande don ko ya fuddo ne gollitirde don iwde ka andudaande don ko ya fuddo de gollitirde don bay wana wonde nyaawore hesere no arde hande sakko innen nyaawore ne iwde ka de arde don ko ya fuddo ne gollitirde don argol mayre on ko hewtugol maada gandal mayre on hande kadi قال رحمه الله حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني عبد العزيز بن ابي سلمة عن ابي سعدة عن ابيه ان ابا سعيد الخدري قال له او ينمو يا بني دوفو كوتيندين دون او ما انا مو وندين مودوم نو صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد واله وصحبه اجمعين سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت nde do deftere ngalande fuddade hande en yettay tun muqaddima seeda e mayre karamo koobe ko yewti gon fi hittugol dido mutunuji amma fi na gongol ko yeso fuddo to den fi ha joni en hebu fursa mo beyde rewtorde darsuji di fe'yuden ɗin tentindeɗa deftere fadlul islam aray ko hittinɗen bisimillahi wa sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in aray ko hittinɗen rewtagol ɗi mutunuji ɗi fe'yuɗen wo hino fanɗi haray wano ɗeɗo goɗɗo no moƴƴinirɗe ɗo none ɓe inni ɗe silsilatu mutuni talibel in buyi miɗa andi ara ne jogiiɗe wona inde deftere nden ni do ko usul al iman kitabu usulil iman kono hinde e nder defte ɗe karamakoɓe mawɓe mowɓe ndiri mutunuji alhamdulillah boya moɗon hino jogui no wodi mutunuji mawɓaɗi ka tawata e nder deftere wotere nden ko yeehi mutunuji capanɗe joyi e ko fawi hino mawɓa e nder deftere wotere nde goto imamu ɓen ka haramul madani cheikh al qasim hafizahullahu ɓeɗe gandi ɓe tawa e muɓuɓe ɗi mutunuji ko ɗum waɗi mutunuji ɗin fewdo ɗo hino haaji torede e aduna o fo pettu makko haray hay ɗo alhamdulillahi hiɗe gandi hiɗen jogi duɗal ngal heeɓi alaga seeɗa e feeɗi mutunuji mana ko ɓe innata kon ta'lim an bu'd mana andinagol ka woɗɗi wonugal ko woɗɗi andino e jungo karamo ko ɓen ka masjid annabawi na andina gongol noon ko ɗiɗo mutunuji on tigui hunjoɗi silsila muɗum no wodi si o hunji keɗi tawa dartinoɓe mo ɓen ko wonɓe ka masjid annabawi dartinoɓe mo ɓen mutunuji ɗin ɗi o hunji ɗin ko wonɓe ɓen ka masjid annabawi aray alhamdulillah
suka be wonno be hunjaade gaabe be haala nama fi mudum kala tawdo hino hettani kippando en programme on ga ko Abdourahman Isso kanko ne ko kippani en programme on si hebi kedo si ko dido si ko tato si ko sappo en bere wo ko hebi tawbe no wadi pere be waawi e jonnede defte den be hunjora seeda seeda amma si on tigi faamude ray Abdourahman Isso be wadi da programme si on tigi gayni hunjaade deftere den ndartin huubutudo on ko wombe ka Masjid an-Nabawi woni ko ndartin tam hino tum mustawa ka tata si on tigi hewti be jonnay mo sahada sahada on ko ka Masjid an-Nabawi woni ko iwata on programme don woni ko be ittata sahada on be adda haray kala tawdo no haton jini de ngande de jogino do dental yonugal molon wonno be hunjaade en wadi do programme uji kono sabu occupation jidin ko du wadi si tawi no way wastay no darti seeda wona wonde hino dari e zan kala haton jimbe mudun no wawi mo bondirde faamo ndira yida Abdourahman Isso be wadi da programme haray bedo moƴƴimɓe oɗo silsila mo tuno talibel ilm hekkidirɓe ɗe mana ɗum ɗo nafi nande continuede ni ko kalimaji seeɗa tun heɓe waɗi ɗo wonɗen jantade ɗo saabu fayida ko woni e muɗum kanko winduɗo on o inni fa innani ahmadullaha taala ala ma manna bihi min alqabul li hadihi silsilati lmubaraka وما لقيت من اهتمام بالغ من أهل العلم وطلابه ممن يحرصون على التأسيل يتو الله تبارك وتعالى دوك الله مجري مفتدين تاو هبو قول فكرة موبين لقول دي متونو يعني دي متونو طالب العلم دي متونو جي كو يتا دي دفت سيرتو دي mawɓe ndira nokku gootu no newinana neɗɗo ɗaɓɓowo gandal ɗon dow ko fikira molnaɗo dow ko fikira addi ɗum ɗo mawɓidirgolɗe amma defte ɗen ɗe windanoma goɗɗe majje ko tawade ko winda morde e karamo koɓe ɓuuyuɓe ɓe kono tawa goɗɗe majje si tawi woni woɓɓe goo toppitaki yaltini ɗe ɗe hewtata hen ko tawde hino toppita ko molana ko ɗum woni hewtinde defte ɗen e meɗen naam wona wonandema ɓawɗo ma fewdo mawɓe meɗen ɓen haari defte ala ko woni ko ɓay tawi alaga on taƴi yo defte iwka ɗe woni toon ɗe hewta ga ayɓe ɓen tawi taƴi lawol ngol ɗono tawa e hawre maɓɓe koɓe haɓiri koɓe woni haɓirde julɓe ɓe o wi noon ɗiɗo mutunuji hino toppiti fi majji mimman yahrisuna ala ta'sili wal bina'i fi tahsili l ilm ala ta'sil e dow ɓalingol ngol bimana daƴƴingol ngol wal bina'i e mahugol ngol fi tahsili l ilmi e heɓagol gandal ngal ndo no tindini wonde ngal ɗo gandal hingal wayi wa suudu hingal wayi wa maadi ko on ɗum hani ka on tigui attorta ko on ɗum on tigui attorta manama no darnude suudu ko on ɗum attorta taw ko atta asil ko wallingol daƴƴere nden taw bimana waɗugol sibasimango si o gayni wadde sibasimango o hikka ɗum honnu albina koye hoore sibasimango mahete mahota koye hoore fara sibasiman ala o ka ibnu muhayyabi inni wa hal yasbutu lbunyanu illa ala l ussi haramadiji ɗin no wawi darade si wona e hoore ɓalal ngal ɗi wata darade e hoore si wona e hoore sibasiman o si sibasiman ala hara yejjuto fimaki esan o ɗaɓɓugol gandal ɗo no tawa e fayida janggugol ɗiɗo mutunuji aye yimɓe suufiɓen no inna ɓeeɗo kanko deftoy kuntoy kuntoy tun janggata deftoy naam ndo woni ta'sil ko wallingol sibasi man noon ala ta'sil walbina fi tahsili lilm
e fannuji den di foppetu majji ko ma balal hebo sala ene wombe enen ga meden ga ko e maliki ella laawi gol ko e maliki ella on ko ngata gol inna kala ko ni kamazhabu maliki ko dun dun tungol litirte do ne yalla on eh assalam mo enni do janga figu maliki o yeyo fuduru khalil o yeyo fuduru lawal o enni ko do mo jetta taw jawra on do mo haba figu maliki digi fuduru akhdari yawra non seeda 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 non ko ta'sir dawallinde balanga dawallinde sibasi man woni wo kadi non sibasi man sa waawi afami ara wonani ma sibasi man wona sa jangiinde a waawalde a faamalde hara ko tashwiz mana ko jibindir gol hakkilno naam o wi eude mana o do silsila fokkiti qabla igdin wa nisb ko wite igd min azaman ko dubi sappo mana iwde de do winda o fikira do mobindira yehi e dubi sappo e jowini non ko feono o muqaddima do winda ko nitmo winda e darade wala yazal la yazalu alhirs ala itina'iha min buldanin kaseer min alalam mimma yuakkid hirs alraghibina fi suluki tariq alta'sil ndono tindini rerdugol beedo rerdube e jokkugol lawol daqi gongol watta darruj e yarugol seeda seeda fi talabil ilm at-ta'sil daqi gol watta darruj e jawrugol seeda seeda fi talabil ilm e dabugol gandal da ko manhaju on ko manhaju no gandal dabbe ni on jantade do fi waqtin isa atawdo dallat fihi afham faamu jimbe bu hino majji wa zallat fihi aqdam teppe bu hino morti ndo ko fiida bugol ganda ngal woni wolde faamu jimbe bu hino majji hande wombe jangude teppe yimbe bu dari be laawol ganda ngal no morti nan ma non si goddo morti ko yanu gollo fokkiti eh be maana hebe jangude kono ko be woni jangude kon wona jangugol manhaji be jokkala o rewete ngongol fi hondum natijata takhabbuti fi manhaji talab wa tahsin ko sab ko ka resultant at takhabbuti wadugol yana immo ya hajjetada ya hada ya hada ya hada hein kala def dudal udita ngali ko tawano tawa fuddo tobbe kala deftere fuddale tawa fuddo tobbe kono jokkindiri gol ala hein hay sitay no jokkindiri ko jangugol akhdari diwa don yaha yadisa ko defte jeli woni hakkunde akhdari yadisa defte dudun hakkunde akhdari yadisa dum ko non e takhabbut hein la budda wada wallina sibasi man on yawra seeda seeda akhdari asmawi ibnu asir muqaddima at-tadarruj yawrugo seeda seeda yara non ha hayuta risala dur risala nafete awawainde afamainde ko wadi non a hebi sibasi man kono se dun ala kono gerdo hein ma fuddor gol defte luga ina min ko magama mi fala jangude ko defte jelo ni sengole maqama ka defte luga e konande jangobe na min ko alfiyatu ibn malik ko defte jelo ni sengole alfiyatu ibn malik kana haw dun ko takhabbut hein fi manhaj at-talab wa at-tahsin fi waqtin fihi ni wifqi man saraka at-tariq as-sahih lil ilm an-nafi' wal 'amal as-salih wa ma kifa man ta'allama al-mutun faman ta'allama al-mutun kala andini do dido mutunuji defte tosoke rabbudude hein hazal funun man ta'allama al-mutun kala andini do mutunuji din haza o moftai al-funun fannuji di di mutunuji no ka figuhu no ka hadith no ka aqida no ka tauhid no ka fununuji di fopet ma faman ta'allama al-mutun haza al-funun kala andini do mutunuji din o mo bindira fannuji gandangal mo bindira naimo
waman hurimal usul hurimal usul kala dawaado di usuluji o dawete hewtugol ka o fokkiti ton kenen be na man fogidal usul hurimal usul amaki li anna al ilma darajat wa rutab ko wadi non gal gandal ko darajat wa rutab eh fuddo go mubtadi mutawassit eh na wa hakata fuddagol fuddotodo hakindido towdo eh ko darajat on tigi fuddorta do maka hakkun dono tawai khalal molana do kaman haji na la yudrikuha illa man badaa bi awwaliha hewti tota ko gal gandal si wona fuddordo aranum maggallo fuddordo ka fuddode fala yudrikul ilm man arada akhdahu jumla hebata gandal gal fala do hendade gal gal fonde wotere ko mustahil eh hay jawdi sa jetti do joni milliard ya joni goddo eh milliard a joni goddo tawa ko mo hendano ke ay temedere mo hay mbu temedere wonale jungo a jetti million milliard a wadi jungo ba eh goddo o etti ke o yangi ke ay bani hore makko mbudi sap o yangi ke hadi wonti temedere o yangi ke hadi wonti wulure eh o jonnaado milliard e o yangido ha hebani hore mun temedere yayi ha wulure jonnaado milliard on ko jippagol wonata o do wona wondo jawde ko buri heewde kon si Allah faabe ke o jonnaado milliard tay o jippaake ha e zero o jippoto do ha o do iwra leegaabe fottoya fayda o do nafitoray o do yangido ha hebani hore mu fuddode o nafitoray den fuddode buri o jonnaado milliard da mo anda gonno di heburi eh dum don ko telen ka jawti ka ganda gal buri ko do wadi o maake qala al imam abu amr ibn abdul barr rahimahullah imam ibn abdul barr o do ko marji e ka ulama al malikiyya eh abu amr bun abdul barr yarhamuhullah o do motawa e burbe kurkanade mazhab malik o do no mari defte didi de o sarji muwatta malik at-tamhid e al-istizkar wono majji ala e sarruji muwatta malik ni o do kanko windi jami'u bayan al-ilmi wa fadl karamo ko jo molana do ka mazhab malik o do maaki talabul ilmi ngada dabbugol gal gandal darajatun ko darjaaji wa manaqilu e eggande warutabun e darjaaji kati a eggay do yahada eggadon yahada eggadon yahada moyni ciototo le jikko do eh la yanbaghi umaki hanata addihi yawtugol di darajatuji wa man taaddaha kala yawtudo di jumlatan de wotere fagatta adda haray o yawti sabila salaf la wal yawtu bi mujibe bi rahimahumullah wa man taadda sabilahum kala diwdo lawol mabbe gol amidan hara o tewi dalla o majjay wa man taadda kala diwdo lawol mabbe gol mujutahidan tawako o wondo wadde ijtihad mana ko o wakilido o wada woni ijtihad zalla o morto o maaki diido mutunuji hidimobe ndiri ko ete kon jawharul ilmi walubab kange gandangal e mbuso gandangal wa fiha minan nafa'is al ilmi ma la yujad fil mutawwalat min al kutub fa'idaji no hebo edi ko hebota ko e defte jane den tenti enen fuddotobe jangude ben salan sa ndari fadlul islam o yewti mayre fi bural islam gal bet eh e ko honno bural islam gal hebota nden don a heba e mayre sa faminde ko tata sa imino ke dun anati e sahih bukhari ma defte juti nade den o ga sa heba ta din faidaaji ko anno himo mo bindiri faidaaji o subidi
eno keli woddi ndir goddo ndir bi sertudi o moobi ndir di nokku goto mo bannam ma faida o mauna o wi dido mutunuji wa hiya madkhalun li ta'allumi fununil ilmi wa laysatil ghaya wa ilayha an-nihaya dido ko fuddode ko natirgal ko damal natirgal e fannuji gandangal na hattode denni na gadi ya jangudi mutunuji do tu gayna inna woni gando nasiden fam na ya jangudi mutunuji do tu gayna inna ahebi awoni gando ko di duudi wonon ko di duudi he masalan kitabut tauhid ko matun tawado idi mutunuji silsilatul mutun kono sa jangi kitabut tauhid ami jike afaminde ma hebi ganda la fami fan noneji tauhid din haray falji eh a jangi umdatul ahkam kono saru mayre wete fathul majid taysirul azizul karim do foko sarhuji kitabut tauhid eh sa jangi kitabut tauhid a hebi mutunuji yonudi molong yiltitoda non jetta suruhuji din mutunuji sarhuji din mutunuji ko jangite dum kankata sarhu kitabut tauhid sarhu lum'atul i'tiqad sarhu fiqhul akbar eh sarhu fadlul islam wa hakata ko do wadi gandal gal ko mulasama gal hebo janga mutunuji din karan on sa jetto ya suruhuji majji on kadi eh natano ya non al mutawwalat andi ko darajaji jelu darajaji tati eh darajaji tati faljere den hande ko hay daraja arano on daraja arano on ala hebade on digi jowto jikko o konta hore makko ko karamo kojo onanga dartagol karamo kobe onanga fennugol karamo kobe o jodo o uddita dude o jodo o wana wado fatwa eh naam o inni wanadi do woni hattode den bal ko bidaya ko madkhal ko natir gangal bal hiya al asas wal bidaya ko dido woni balangal e fuddode den wahiya dido non dundo gade ko muskila fere وهي ايدو متونوجي تؤخذ عن اهل العلم الراسخين الربانيين تؤخذ ايدو كو جيتتي هيدي جيتتي عن اهل العلم امورد ييمبه غاندانغال الراسخين توتيبه بن اي غاندانغال الربانيين نئوبه ييمبه بن نئابه يوبنديرابه الله تبارك وتعالى هولوبه الله بن alladhina bayyarubuna an-nasa wombe ni'irde yimbe ben bi sigharil ilmi fandudun gandangal kabura kibarihi attogo mauni kon e gandangal hande ko dum do nadi sukabe boyi e muskila sukabe boyi hande be wando yede no darto docteur wuri en hande hafizahullah waraahu eh na docteur wuri no wada fatwa goddo immo o darto on fatwa eh e ko nandi karamo ko be mawbe yangi be kurki be fingal gandal ngurdam mun dam fu hajoni no jokki annom be ben hajoni no jangude nawnde be gayni jangude ko immo e darta gol be fennabe fi hondum ko wadi non hay mutunuji di jangi din no mari karamo ko kana hawo e kasarfo e ko nandi hen kono di mutunuji agida mara karamo ko majji fi nakidi e jungo karamo kojo ani si jangana ko betu mobo ndiri e fini dirgo bayno wawi na hawno wawi sarfo no wawi bala jodi ke e fini dirgo inna fini dirai hadis fini dirai tauhid fini dirai sharia eh dun do ko jettete dum min an ahli al ilmi imodde e yimbe gal gandal tawbe ko ar-rasikhina tutibe e galdo gandal ar-rabbaniyin alladhina yarubuna an-nasa bi sigharil ilmi qabla kibarihi
ndo ko mukaddima ni tawaka e darsu men ngongo ko rerdi golden tun andina en hettugo lido mutunuji qala al imam safi'i rahimahullah imam safi'i maki man wondo dakhala natudo fil ilmi e galdo gandal wahdahu kanyuntum kharaja o yalta e wahdahu kanko so di defte mo bi ha suudu heewi inni no wawi duha no wawi dum do no wawi dum do naati ton inni kanyum tun naata janga wona e karamo ko hore mum naata e kanyum tun yalta kanyum tun naati data e gandal yalti data e gandal ngo kongol imam safi'i rahimahullah ko hon iude honde to mabbe maaki ngol kongol na wa qala imam safi'i maaki kadi man tafaqqaha kala andini do figu min butunil kutubi imurde e der deedi defte den dayya al ahkama o yebay nyaawoje den mo andini ke figu e der deedi defte figu den soda mughni soda istizkar soda tamhid soda dedo defte neniraaje bayno mari moy inna nata e ton kanyum janga na hore mum fiku mo wawi luha janga na hore mum fiku mo wawi luha janga na hore mum tawhid mo wawi luha janga na hore mum hadis mo wawi luha janga na hore mum tafsir ko yimbe be rondi ko kala andini do figu immorde e der deedi defte den o yebay nyaawoje den ko wadi non lawol rewete ngol ha nyaawoje den faame ko wopimbo na wa kana ba'dhum latina wobbe karama ko be yawtube ben yaqulu hina wi'a min a'zamil baliya no tawa e ko buri mawnude e jarrabuye tasayyukhu sahifa tasayyukhu ko sayhinagol as-sahifa derongol yo derol wadu hode mum sayh tasayyukhu sahifa kono ni maana tasayyukhu sahifa ay alladhina ta'allamu min as-suhufi ben jangam be hore mum imorde deddi wadugol be de goddo e ben do wada hore mum sayh tasayyukhu ko wadugol hore mum sayh kontugol hore mum ko sayh tan ngom woni karamo ko makko as-sahifa ko defte nde woni karamo ko makko no tawa e ko karamo ko be ben karamo ko ben sibe yewti fi goddo ha be enni men andana mo karamo ko ara kambe be gayni fi makko ko ngoni karamo ko makko ara be gayni fi makko na la budda de do defte non de fotata wono de fotata la budda neddo heba karamo ko mayre wono docteur Sulaiman Ar-Ruhaili mi jogi do darsoji mabbe kabe woni jannude di mutunuji wono wombe be jangande ben fadlul islami en e ko nandi e majje ko yimbe doctorube docteur wombe jannude ka jami'aji ko be woni jangana ko mabbe Sheikh Abdul Muhsin Al-Badr ben hibe janna defte masalan defte mutunuje adabul mashi ila salat defte tosoke usulu salasa gawaidul arba'a ko doktoru be woni jangana ko be mabbe ben be finaaki den be jangal den kal ekol be janni de kal ekol kono gandal ko heboto ko e jungo sifa ben karam ko be wa qala al imam ibn jamaa yarhamuhullah yanbaghi nahana lil talib da bo gandal an yuqaddima an nazar nde o adorata o taska gongol wa yastakhir allah o dabbira allah yo allah subhanahu karamoko fi man ya'khudhu al ilma anhu e ommo o jettata gandal imode imu tasko o toro allah yo allah subhanahu wa yaktasibu tawamo woni ettude gandanga le mudungol o faggito to husnal akhlaq jikkuji moddi
wal adabi enedi ji minnu immorde karama ko makko si tay non ko defte ne gonti godi karama ko mudum nde hollay mo gonno jikino te gonno ne orte hein wal yakun yolato in amkana sitaynu newi janno womo mimman kamulata ahalliyatuhu ko immorde on mo niveau mudum timmi mo handudu golle mo e jannugol timmi wata haddat safaqatu yurmende makko nen kadi taano fellita o do ko yurmino wombe jangude ben ko falana be ganda wa zaharat muru'atu momoko bayagal mun kadi feñi wa urifat iffatu mo nefinagol mudum e boneji anda wastaharat lulli kadi siyanatu renagol makko gol wa kana tawa ulatike ahsana ta'lima ko burdo mujjude jannugol wa ajwadu tafhima burdo labede famingol eh yo taw ko sifa o do jettata ganda o do non sifordo di do sifaji hay sitay wona on nantudo inde ko do wadi o maaki wal yahzar min at-taqayyud bil mashhurin yon de gireno wi gol kanyum ko lullube ben tum jettata ganda le jungum karama ko bi tuube lullube nantube no wodi wobbe go tawa hi be gandi di hattirde e gandudugol kono inde mabbe saakitaaki be nanta inde sida andi sifa ben ka woni wete kon al-khamil no gandi di hattirde e gandudugol kono inde makko lolla mono andi sifa on no hebora gandal kenen tawdo no timmini di do sifaaji timmini di do sifaaji on no hebora gandal kenen puri lolludo ko hebarta gandal ko ko do wadi e darsu men aro yo won ha joni ko muqaddima de do on jettoy ten kono en jettoyay sarhu mo Shaykh Fawzani sarhi on yetten sira zatiya seeda Shaykh Fawzani on en fuddo e gande do inshallah e ko aroyta ko on tigi reno e tongorgol lollube ben watarkhil akhdh min al khamilin e accude jettugol gandal e be inde mun mutibe wigol kanyum jangata si wana mo inde mun nanti tigi atertudu sitay dun hida andi sifordo di do sifaji di ibn di ibn abi jamaa kono ibn jamaa sifi do din timmindo di do hay sitay goto anda fi makko eh yahuta koma la alla yahugol ma da takoma ko du watta hawande eh fa idha kana al khamil silatike mo inde mu muti on mimman turja barakatuhu ko on mo barke mudun tanjina mana sifordo di sifaji dogga kana nafu bihi am haray hebugol nafore don den e jungo on non ko dum buri hubutude ko on non kenen lollu be gobe hebata tan ko hebirta tan o da ko hebirta dum tan o da eh gandal en hatu jini e tan naam watta hasil min jihati atam o ma ki wa idha sabarta si ataskika ahwal as-salaf wal khalaf lam tajid atawata annahu nafakan yahsul no hebo galiban ko buri jalaade kon wal falahu e balangal yudraku no hebe talib yudraku taliban eh illa idha kana siwana latanu li shaykh kernojo on min at-taqwa imode kulol allah nasibun gebal wafirun timungal si janno wonali kulo allah ko woni jannude ko barkinta wa ala shafaqatihi eh tawa e dow yurmende makko ne wanusi labal makko redungal li talaba wonande jangana ko ben dalilun zahir tanu dun don no mari dalil timmudo haray toɓɓere wotere kadi sakkitoren den don fi andi hay naborgol deftere ka darsu no mari faida herti ko dare o maki wa huduru talibi bi kitabihi lidars nde jangana ko jo naborta deftere mun den ka fino to don dun don dalilu ijtihadihi ko dalil tinnagol makko gol wajiddiyatihi e sobinagol makko gol wahtimamihi e toppitagol makko gol qala al imam az-zuhri o do imam maki yarhamuhullah hudurul majlis yahugol kadudal bila nuskhatin ko alda e deftere zullun dun ko fayende kadi ko yawita gol ko tindin dun wonde haccaka do pa kala mubalat eh naam haray dun do ko muqaddimatun insha Allah den tori subhanahu wa ta'ala yo nafiren dido dar sujo nafiren dido mutunuji o arsika en gandal wara men barke magal wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammadin wa ala ashabihi ajma'in subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.